mariage forcé ko gonga gonɗo ɗo e nder meɗen e nder communauté ji men ɗi kono goto o anda hoɗum woni raison ji jo pour haɓade ɗum ko ma yimɓe ɓe mbawe waɗede formé e droits humains yimɓe ɓe fof mbawa wadde exprimer hoore muɗum kala ko woni e muɗum pour wawde ɗum woppude on éducation noon ko ma waɗe basé e dula mo ganduɗa ko ma wona piiw ko ɗum addi importance o fof wawa haɓade pour woppude ɗum